Amigo, perché amigo, Tambadella amigo, Nasona amigo, Signorina amigo, Boni masamba, Kama boni masamba, Boni masamba, Parina boni masamba, Morocco boni masamba, Baba barigidi, Baba barigidi. Samba bagi muda menyenta. Samba bagi muda menyenta. Apa nak? Samba bagi iba bagu. Samba bagi samba bagi baba barigidi. Samba bagi baba barigidi. Samba bagi baba barigidi. Samba bagi muda menyenta. Baba barigini samba bagi muda menyenta. Kamu punya jempol berpokoknya kali pun. Baba barigini samba bagi muda menyenta. Kamu punya lama lagi dari orang sakit tersaja. Kakaknya. Hawri de bi baju kaji kale dari sudah baba barigini samba bagi muda menyenta. Anda kuya kuy wajan baju pai apa lah koi baba ku joko wala no beyungi baba barigini baba barigini samba bagi muda menyenta. Fa joni e dow lamdi meɗen bisimilla nde wonno e ley ko cifiɗa joni dorro a tawi fiyama a jokki a waɗi hen magneje maɗa nden no ɗum ne jamɓe tawi jeeyi wudere nde na ene wawi takkenede woɓɓe honno ewli en kayre ka nde wawa ayyo kayre ka jamɓe rewɓe tan koɗenetede woɗi nen no ewli du jamɓe worɓe tan koɗenete ɗum du takkataki ɗum du jamɓe worɓe tawano gilla ko ɓooyi abbiraɓe amin moƴƴini ɗum du ɓe moƴƴini ɗum du min keeɓi faamu mum sanne ba kayni en du taw ayyo jamɓe o ewli o jeeyi worɓe jamɓe rewɓe jeeyi dorro o so hunde ñiiri rottama maafe wala hen weela gonga jaati worɓe rewɓe woni maafe aduna ana selli ayyo e ley faamu majjum o min keeɓi faamu ko kalɗa joni fa joni hono gude piyanɗa min ɗo télé ɗoɗe ɗe fuu a tawe ɗe koɗe so konɗa ɗe na wonde ballifiɗa hen e majje wonɗe tawmi ana koɗe ɗe tawmi ana koɗeɗe ɗe ballifimi jaati ɗen ƴettumi hen calɗi so moƴƴinmi tawmi ana fota sa haali ko fotata fuu tañoto ana waɗa san fayi hunde ko cekkumi mi tawa feyi wala fe gote wudere sam bagine e bawɗi ittumi tannugo bawɗi sa fiirinde ko wona tannugo bawɗi fotata sa yimi gaɗata gonga e tannugo bawɗi wudere dadnama amude nde ɗum du hakkude bawɗi e mayre ittumi ɗon somin porrini ƴeew ko ganduɗen joni koni Samba ɗum wowa e leydi ndino ana waɗa san andi ɗum wowno théâtre gilla e jatande jamanu mo politique naati leydi ndi théâtre moƴƴina enen kan nde jiiɗen théâtre ende panda nde jiiɗen théâtre ɗum jokkude enen du so kirɗen so moƴƴirɗi ɗum ɗo so ɓuuri ko gollano ko e keeɓi ɓural ngal ana waɗa san so foti wiyete ko golla ko foti so jacci ɗum neɗɗo yiiɗa feyi Allah suranne nenno ko golluɗen joni ko tawɗen ana golle en golli ɗum en kawrini sukaɓe rewɓe suɓaɓe enen du en moƴƴini par haqqille meɗen hoddu koddi ɗiɗi hoddu famardu e hoddu mawndu en kawrini anni kamale ngoni e hoddu wowa fidede ne waɗa san kamale ngoni yatata koddi ɗi goni to minen wonɓe ɓe minen dumi komin garta ga komin ƴewata somin jeyimo jogui kamale ngoni fof mbiyata hoddu ene ƴeew hoddu tumbude hawi jami wala e majjum Allah ji Samba wi ɗum moƴƴine ɗum hawrine yalla fulɓe e pulaku e kaalowo fulfulde fof anda wonko moƴƴinete ko wana ko tawa ko tan so gorko heeɓi ɓuural kina moƴƴina ko worɓe moƴƴinayi ko so ɓuural mum ngal ya yeeso e nden hono jangguirɗa ɗum ko jangguirmi ɗum ko kanko hokki kam haqqille dimo ma ne hokki haqqille tan jogui haqqille saɗa jogui haqqille dimo wala haqqille haqqille ma o feccoto soɓe so tinde haqqille ma yanto dimo ma wala haqqille o fof a jiiɓoto nenno so haqqille ma dimo ne jogui haqqille an ñama kala jogui haqqille fof ko gollu ɗum fotana ngari
a faami nenno o holli kam ɗum omo yiɗi mi ɓura bambajo fof gonɗo e adduno sabi kanko ɓurɗo dimo fof gonɗo e adduno omo yiɗi mi moƴƴina ko bambaɗo fof moƴƴinay ɗum woni ñayirude ñama kala muɗum mi golla o golle o noddi onon Samba Sidibé onon du on jommen haqqille on jangguɓe on yiiliɓe aduna o oɗon andi kulle moƴƴinteɗe ɗe kawrinen ndentina haqqillaji men seeɗa gasa gaɗen so gasata tawa fay goto anda e gaɗi Allah faabi ken en majjun en moƴƴini ɗum moƴƴi ɗum garɗi en joɗodiki hannden aduna o fuu mali fuu ɗo télévision yetti fuu yi an ko moƴƴinɗen ko nanan du ko moƴƴinɗen ko ɗum woni ɗo télévision yettaki fuu yama nana cassette ngaji ɗi jaltinɗen ɗi nonno ɗum kanko moƴƴinani en ɗum jokkuɗen caggal makko famminiki fa san bakuyade e banggal golleji ɗi fa hannde bisimilla ɗi wonno komin tawki e yimɓe meɗen funnague na pulako meɗen ni korsina radio korsina télé tawa wonko ɗum torrata nden noon sa nani horsina radio nden so horsina télé nden ko tewtete ko fuu radio e télé tewtete hannde ha ayyo tawi ko tewtete addunete darje ɗum tewtete darje keñen darje tewtete darje keñen ka darja fa abadan ɗum woni golle mawɗo lobbo lemɗo mo haala mo ŋotata abada yeyta gonga o woni golle mo arɓe golluno keñen golle mo Amadou Hammadou Boubou darni diina Allah hakkude tumbute e jenne worɓe keeɓi senagol sabi ɗum saabi leydi ɗi fof mali ɓuri senade ana waɗa sanne anani komo fuu fa ñayide simbun tan il faut imamine adama jaltaten ka hum fof aɗa ñayde simmu sa a ceɗɗo ceɗɗo tan ñayrata sa a pullo pullo tan ñayrata sa a ŋeeño ŋeeño tan ñayrata ko minen a yii jaaliji ɗi ɗi pecci Samba mais homo fof jaaliñol mum ngol tan ñayrata ene waɗa sanne si ko am laɓɓin ɗum diina ka nenno nden diina Allah ɓe kaɓanoto heefere ɓe bara ɗum ɓe poye jawle mum ɗen son jaɓi ndewi du natta alsilama ko laatu inna goto abba goto inna wala muminin ihwatan islam ɓe ka inna goto abba goto e dow dewal Allah koy subhanahu bo kena ka en taw ka ɓural ngal en taw darje ka en taw cuusal ngal en taw buuba arɗo gala en Allah burama sala modi ayi en ɓe yo alsilami en darnuɓe diina fa laaɓi buuba arɗo en wolde nde wala sariya saɗa ɓuuri kam gorgo aɗa ɓuuri kam jawdi mi tetete jawdi ma saɗa ɓuuri kam jawdi ɗuma gorgo mi tette a wala jawdi fi mi tette jawdi mi yawi moƴƴino suudu o jokka kam mi waɗe maccuɗo o nenno ko laamu Mali laati ko Mali du cuutal mum ngal hokki ɗum fa France kañum en walli France o kemɗen indépendant meɗen ɗum saabi ni en hemde indépendant meɗen en keeɓi indépendant meɗen hannden diina ka yaajiri politique ako darje mañoto hannde mañoto fono gorko fof jimaɗo e mañoto fono fof andi heeɓi darje fay so ñalawma goto jimaɗi kaaɗi e bandu andi a heeɓi o kay a wawayde ko jinɗa ko nanɗa ana haale e ma ɓuural manggal ngal tawɗa ana haale e ma e ley mañoto fono andal ɓeydi ɗum a wawayde ɗum jokka aɗa wasa jogade hunde gaɗande kasim fande ya yeeso yeyta darje nde joppuɗa fof ɗum yoppete no selli no selli ba tan keɗa wuuritadi kay sa yoppi darje tan tata joppete so a wuura a moƴƴini hunde nde faande dartiki nde waɗi koyɗe fay so a wuura nde haalta caggal ma gonga jaa golle yiɗi Samba Guiye golli joni mayata kesi abada famminiki fa sanne bakuyade nenno télévision aɗa jooɗi suudu maɗa guyey na sara yama aɗa ƴeewa télévision ko yalti Bamako na ko yalti Paris na ko yalti Washington na ko yalti Makka neɗɗo wawa wayde ɗum jokkana wasa ɗum ni no waɗa san ayo hande ka leydi men fuu ndi fuu ndi wumti ndi fuu guite pertiki ndi fuu ndi mari noppi ɗum woni nana kulle san ndi wumti eɗi yiya kulle san nenno joni leydi men ndi fof waɗi développé ndi ɓeydiki moƴƴere andal e jawdi e kulle fof ɓeydiki leydi meɗen ɗenne fayi nde waña hunde fande ka heɓay tan woodi no woodi san mo sembe mum hokkaynade mañode fono hinnana bekkiso jaati mi faami ɗo sanne bambaɗo joni wona ferade konngol maɗa e banggal lamɗi fa joni saabi so ana golla hunde fou a hani ko tawi aɗa jogui gollirgal hoddune hono kemroton ɗum on coodan ɗum na on tiran ɗum na hono ɗum wurdi coodata ɗum saabi pullo e bambajo e labbo inna goto abba goto labbo se an tamin hoddu labbo yaata ladde so feƴƴa so feƴƴi yaltina hen ko moƴƴinta e hoddu moƴƴina fa gasa heefa fa gasa nden koy so heefi fa gasi waddaga ngendiga min cooda nde suka ikkitintte gaaci nde nde ikkitintte hoddude ngaari tatiri hirsete nguru o heefe fa gasa hoddu ngu haɓɓe fa gasa ñande nden tew ñallan kuyuji ñallan baggi ñallan yewtereji ñalla wiyete mani tiranama hoddu hannden saabi so yeeso kole wi fi gaaci wawi e hoɗi hoddu wona goto ayyo nden hoddu noon tirdete lawɓe ɓe peƴƴantami
so peƴƴanimi fof gara moƴƴina fa gasa min kissa ngaari tatiri sa tawrama tatiri sa tawraka sakkike ma tawrete so sakkike ma tawraka giɗo sakkike ma tawrete so giɗo sakkike ma tawraka asilami dañan tawraɗo hokkiri fi Allah anandi a yettike waɗnede golle o gonga jaati hoddu ndu moƴƴine suko o wiye ha heeɓi hodduma hannden ka honno mundol burdaɓe no noon hoddu amin minen wambaɓe ngayi ɗum saabi minen ko dokkuɗami fof sa wini min jiɗama kadi sa dimo
mbiyata haala wananade woɓɓe hokkami woɓani joni on ko tan to laamorde moɗo to ɗum woni duwansa min ko hon duwansa yettirte duwansa no yettirte ko noon ɓe mbiya niɓɓi hiiralina yayni wiyatade hon ɗum e bandum en woni nanɗa ɗum haale minen ayyo niɓɓi hiiray o kaaƴe gonto woy kaaƴe ana yaawi wonde nibbinaare goonga jaati woni manda niɓɓi hiiray o yeyni weetay o nde weetere nde so poygol foyki beete ana waawi nokkuji ɗi fuu jii'ondira corfi ɗi fuu tawa ana jii'ondira ɗum woni yeyni gilla weetaani tawa weetayni fes ina waawi yeynude ɗum koro mum faama aywa jokkande wonno e jottiki duwansa to joni miɗo lamdo gooto e saahiɓe laamu duwansa ɗum woni duma e lewru maani ɗum woni septembre min jottiki ngendi mbiyetendi duma mo lamdotomi duma o e giɗam hono mbiyeteɗa de ɗo wiya Amadou Nuhu Bari an woni homo min woni Amiru Duma an woni Amiru Duma yo e dumankoɓe ne hoɗum gollata ɗum golle daabaji kañum e demal hoɗum ɓe ɓuuri sembinde e mum golle daabaji a sifiki joni sembe golle muɗum fuu yo daabaji yaati ɗum ka tama wonko daabaji nafata daabaji nafa sanne daabaji kañum en jogii nguule jogii koltal jogii dewle jogii kulle kewɗe nafooje aywa ko ɓuuri wadde min ɗo e nafande nde wonno so en taganama nogay ɗiɗi duuɗi o lewru tubakoɓe ndemmal gal ɗiɗi e dande malinkoɓe ɗi woni 22 septembre ana hani ko télé yetto e ley laamu duwansa o yaati nanggonnam radio du e FM yaati e ɗum ɗon ne ana weeli on noon ana metti o ana weeli min sanne miɗon jiɗi ɗum miɗon ceeli ɗum sanne sabu ɗum ana hani seyde neɗɗo fuu sabu aduna yiyanoma nden ana jiiɓi no hande jibtiki hande aɗa jooɗiɗo a haalda fa Bamako a haalda fa Amérique France nden no moƴƴere ɓeydi andal ɓeydi miɗon jiɗi ɗum sanne iɗum seyi middo oɗon jogui ga radio ji tan fa ana heewi oɗon nanga FM duwan sanne emi nanga Bamako aywa ne wonno télévision ne hono worri e kabaru nokku Pulaar télévision ana moƴƴi télévision yo yimɓe faamuɓe ɗum télévision waara ko nafata nden télévision an nafa kulle kewɗe ɗum ana wadda andal moƴƴireji fof ana keeɓe e télévision miɗon jiiɗi télévision ana seyni min to sanne ko télévision wiya ana waɗa duwansa ɗum mbaɗo ɗo cakkitene haala meɗen ɗo hoɗum kollitata sukaɓe hannde e banggal onon ñeeɓe ko kollitami sukaɓe hannde e banggal ñeeɓe de so a wari gaddi mo so a ñama kala a wari gaddi mo a bambajo a wari gaddi mo a tawrimo moƴƴere o hokkima hoore makko o ñaaƴani darja makko o ñaaƴani ɓingu mana makko o ñaaƴani an du o ñaaƴanima on fof omo tiddi teddengal mo ngal heddini so o saliki ñaaƴande hoore makko omo jogui o saliki o muuyi heddema tan cela e makko hokkoɓe ene keewi koy wona goto Allah tagui wona goto Allah tagani moƴƴere jaato kuyowo jaɓowo to hokke goɗɗo pati yenno goto fof pati mallu goto fof hono ko Allah hokkima koka a heɓana ma yey sa hemdi teddengal a heɓana ma yey sa hemdi koyendam a heɓana ma yey ka hemdude teddengal ngal ɓuuri no woodi mi jangguini sukaɓe wambaɓe baaɓe ɓe ka mbawi tawaɗo hakkude télévision Mali o e radio Mali min goni minen jewtina worɓe hoolaɓe enen cuuɗi baba bortiɓe ñagotoɓe hokkaɓe ñalade dimo fof golle
ɗon e leydi mbiɗen jewteɗo yewtere nde joni batte rimɓe joƴƴini min joni inchallahu ha min jewtina Mali fou ɓi Mali fou gonɗo e aduna o gonɗo ley reedu Mali gonɗo letti reedu fou mbiɗen barkina ɗo e leydi inchallahu garɗo moƴƴiri fou darimo konngol kanko ɓi bajjel bajjo ñaaso alaji sabbaki tumalade moyi fay so jomum waɗata e min moƴƴiri min ñamloɗu sabi dima ana ñamle fa waɗa moƴƴere so yeeɓi guitariste international gimballa Alaji Ba Bamba Galali Amadou Ali Gani to gaci ɗi jeeya to guye min jooɗi e jone nde andi mbiɗa tawde Ousmane Abba Diadio Alamadi Aji o petti am suka am miñiraguel am hande wahaɓe ande bahaɓe jaadi ñoɗi ɗo joni bahaɓe guye jooɗi ɗo andi so wiyama suudu bahaɓe guye adidi so wiyama bahaɓe adduno Fouta adidi koye hakkude mondo adduno fof adidi bambadi fof gonɗe adduno bahaɓe minen goni bakuyade en alhamdulillahi rabbil alamin ne hitande ɓurɓe ɓeddore to andam mi jaltono sukaɓe worɓe jommen golleji mawɗi hen ɓe huyoɓe ko yani hakkude min ɓi badiel badio ñaato hakkude iwde Abidjan yottade Lagos warde Abuja deuxiéme capitale Lagos warde Bamako ɗo gonɗen hannde ɗo golle jande hakkude min Alaji Samba ɗum yannan waɗɓe inchallahu aduna ko yewtere noon ɓi badiel badio ñaato albarka fa abada ali go ko moƴƴirano foti yewde miɗoŋaji ha téléphone wulni aéroport senu Bamako ɗo ɓi badiel badio ñaatone komo adori so téléphone woyi le galle amin to o nangata senenta nangata Moussa senenta goto e ley sen eɓi motti eyi ɓi badiel badio yo barke ma o juutu balɗe koye barke ma o nafi suudu baba nafi